Alhamdulillahi rabbil alamin. Musidal men julɓe oɗon gacca hakke sago Allah sagoji men. Heɗade e nder fula du fuɗɗandema e leydi Sénégal ha e Gambia ha e Guinée Bissau ha e nder leyɗe tubakoɓe waɗeɓe oɗon gacca hakke sago Allah sagoji men. Joɗade amen e nder leydi Gambia e nder Kombo mbeɗen jooɗi e nder Serekunda mbeɗen jooɗi e nder quartier Sinthiou Alaji mbeɗen jooɗi e jonde weltare jonde yidde e jonde wondude e nafoore homo min jooɗani jonde nde pullo gorko mbawɗo kañum mbiyatmi gorko daɓɓo mbo raɓɓiɗaani hakkille daɓɓo dande wutte mo dande wutte makko jaggetaki woni annabi Ousman woni Ousman tokara Ousman Seydi Ly kañum mbiyami gorko beso tinniɗo e pulagu makko ganduɗo e pulagu makko gonduɗo e jikke e teddugal e barke
Ousman woni sababu mbiɗen jooɗi hande e jonde mbeɗen jewta pullo gorko o mi bambaɗo mbiɓinam o mi kalesaji nani o mi bambaɗo mbiminam o mi compléji nani mbaɗa yiɗi banda moƴƴo alaji baccali kanko baccali nanaɗo jeere e walo wona Fuladu Kasmas wona Fuladu Guinée Bissau wona Fuladu Gambia ɗo mbiɗa baccali fof ko o goto tan mo ganduɗa woppani pulagu mon woppani sosan mum o woni baccali o wonko dañani en ɗeɗo baroɗe ɓeɗo jambaroɓe hono gorko gonɗo sababu jonde amen nde o woni seydina Ousman pulla mbo wattake e nder galle bam makko mbo innal laminu baynal laminu kulaɗo kolaɗo e nder hoolaɓe moƴƴo hajja Aminata moƴƴo Kumba mawɗo on Ousman en jooɗima e ñangu samedi hande eɗen piila bandaji e lewru août balɗe tati hitande guluje 2019 ko jooɗi noon e jonde nde ko taniraɓe Alaji Jali Sana Seydi ɓiɓɓe Aliou Sana Seydi e waɗiraɓe mum Moussa Bambado ɓeɗa jaggi e daɗa guitaruji am
wondude e jabar debbo moƴƴo Aliou Sana Seydi e Khadijatu Kande on woni Anta Seydi dande nde nanton joni joni e batta jimdi wondude e miñiraguel makko on woni Demba Kibili Demba omo jaggi e daaɗe kolli kodde ndu nanton joni joni wondude e jambar debbo on woni Binta Diallo haɗi garan e haabi cukalel kokora nena am sanne Ousman am ko ɓe ŋeñɓe ma wonko jooɗi e jonde nde eɗen piila bandaji ɗi e subakaji Allah e ñalngu samde hande e batte tuggere ma bismillah ma Anta Seydi Anta Seydi ma haali gonga si a ƴetti tuggere nde rewde inde Ousmani e jinnaɗo men o woni Baccali e Hammad miñiragel makko li nde ko tuggere family kañum Bacca o dañi ko Ousmane on Ousmane woni sababu ɗeɗo tugge amen joni joni o miñitan en ko jambar gorko kelagana gorko o woni Hammad Ly on Hammad Ly ombo wondi e Nene Ly si en gimmima e gollal Nene Ly garane Ousmaila Ly e Boubacar Ly e Assanatou Ly
jiggitani jambar gorko tayoraɓe o woni Boubacar Ly ɓe ko moƴƴuɓe Bacca Ly miñiraɓe Ousmane Ousmane amin gadi pulagu maɗa yirbani min gandi pulagu maɗa mankani min mbisi pullo pesama heɓi kiloji 3 woppu nafoore ala hen nande e jabde e yiide e jabde min nani min jaɓi min jiɗi min jaɓi hoko woni sababu nana pullo gorko ko moƴƴo ko jambar ko kelengana jaha e mun yi'a tawa ko haltano e makko golle moƴƴe ko ɗum jiruɗa ɗum ko ɗum o woniri ko ɗum o wondi min mbi min nani min jaɓi min ji'i min jaɓi par ce que si neɗɗo woni moƴƴo o ɗibbata ɓernde makko yaade e bantaji komi moƴƴo walla komi jambar kala nde ɓinguel tagaɗo waɗi ɗum a nanat ɓiɓɓe ma eɗo mbatta yaade yiide enen ba hangama a yi omo woro sare nde omo yiya yaade ko o moƴƴo si neɗɗo tagama ko moƴƴo julɓe Allah ɓe kalat ŋeñɓe ɓe kalat awluɓe ɓe kalat miskinaɓe ɓe kalat pullo Ousmane mbi ko a gorko nafɗo joom unule jeyi unanteɓe o resani en ko jabar debbo o woni Hawa pullo beso ngari belɗo ƴiƴam